foire indépendanceon koko organisa ko hikka woni ko winta ko deuxième édition waawi no wadde hitande feccu nenen be bi yimbe buyga arbe tawda e fijindaru ndum kanyun juldere ko wete indépendance kon ara ko dum woni hikka kadi no kontini yimbe ben ari buy no arde kadi moja aray vraiment sagata ben fop innen de anvil ha ye koya ne representiga donc sabu dum kadi standi no wada e din di jettama ko worbe e rewbe woni golde majji sagataabe ben non fu mabbe dum do wadi say foaron do be ala somude ibe golude be ba arski mabbe donc sa andari dum non nafore ji buyno der mudum kadi artiste be buy wawi fottugol ga e no saati kadi fottugol sa andari wano hanki yimbe ko wonno don kon no duudi aye wano 1000 personnes naati da parce que dispositif ji di fono jetta wano suka ben ka galal no wiirte non be wadi sécurité mo meeda hebaade tawata défaillance fous wadali yimbe ben ari noti hore sécurité gere ala sonko ala hay goto yeddirale goddo ko fije jala halda parce que ko fête d'indépendance ko fo kafi pour lo ala manen kala soso ala forisi ala ko guiné fo aray meren touri jama yo be aru kadi be kontina wono l'école fermité woni pay kuy kuy fermiti bonol fudda ka taw jangede ko tidi yo be arde bi mabbe be fijide mabbe surtout ase arodo donc haray pidji buy wadé der ga jouer ji bobo beno ga pay kuy kuy sari dundo waabe courage do no be jangira kadi hitane nen be gagno be fodama mom be foda be si be jangi be gagni ke be adde be sigar dundo parce que duda ka meden do o initiative do ko initiative mojo sanari atawai wano partenaire be wonbe ben fon organise gol wunenen be nabe coup de pouce après direction générale on estadon si we mabbe kanyum magon waydu yogabe ko beedo fo hawtiti wadde golle do e kadi no continue yimbe ben no arde e buttu no hotude buttu har men tori jamaa yo be aru be assistant.